Bismillahi, Suuratu Nahli. Simoore nde ko noon nde wiyetee makkiyatun. So wonaa wa in aqabtum haa ɗo wattidi ɗo. 128 aaya wone mayre. Bismillahi rrahmani rrahim. Allah wi atee amrullahi. Ɗum woni sa yi aaya o jippiima. Fa lamma stabda al mushrikuna al adaba. Heefere mbi lepte koye leeli. Lepte koye leeli, yo lepte ngar, yo lepte ngar. Ibnu Abbas wi nde Allah jippini iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamaru. Darnga ɓalliima sabu lewru seekiima. Heefere ɓe ngone haaldude, ɓe mbi he, gorko o de wi, waaji o de na aajo wi darnga ɓalliima, ɗum noon ko mbaɗan ɗo fof ngoppe. Haa ƴeewen so won ko wonata. Eywa, nde ɓe yehi haa juuti, alaa ko ɓe njii tan. Ɓe mbi alaa ko njiiɗen hay dara, wadde ngoppe, njokken ko mbaɗan ɗen. Ɓe njokki ko ɓe mbaɗanno, caggal ɗum Allah jippini aaya iqtaraba linnaasi hisabuhum. Allah wi malliima yimɓe ɓe hasboore mumen fa asbahu ɓe kuli. Ya woni balɗe kadi alaa ko njii. Ɓe mbi Muhammadu, an a wi min kada e kada hay huunde. Eywa, min njiyaani. Ma nara shay'an mimma takhawwafana bihi. Ko kulɓinirta min ko alaa fof ko min njii heen. Eyi, Allah jippini atee amrullahi. Allah wi ɓe atee amrullahi, jooni noon ko mbiɗon ko yettiima kisa. On sahaa nde o wiino nde, fa wasaba annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo giddi dari, ɓamti, yimɓe ɓamti koye mum ngona e sooynaade. Fa zannu annahu qad jaa haqiqatan. Ɓe cikki hankadi darnga ari e haqiqa, haqiqa, haqiqa. Ɓe cikki hankadi bone waɗi. Hankadi ɓe ngona e sooynaade ɓe ƴeewa. Allah jippini fala tastajilu. Darnga ma ara, kono hoto keñe ɗe kam. Atee amrullahi. Yamiroore Allah ari. Ɗum noon fala tastajiluhu. A nani? Woto keñine ɗe ɗum. Allah jippini Qur'aana atee amrullahi e sigatul maadi, ko ari wonaani ara, ko ari tan. Firti ko koye arata. Ɗum noon fala tastajiluhu. Woto keñine ɗe ɗum. Ala ɗacce tan ma ar. Koko yanata. La mahalata, sikki ala e ɗum. Subhanahu, senaade woodani Allah. Wa ta'ala, o toowi, o mawni, o seniima. Amma yushrikuna, ko heefereɓe ndendinta e makko ko wona kam. Yunazzilul malaikata. Kanko woni jippinoowo malaykaaji hono Jibrilu. Bir ruhi, wonde wahyu. Min amrihi, e yamiroore makko. Ala man yasha'u, e mo haaji. Min ibadihi, a nani de masalan e jiyaaɓe makko. Kanko jippini malayka o e yamiroore makko. E yamiroore makko yo, eywa, masalan, a nani de yo wahyo mo haaji fof. Holko wiyata toon, an anziru, kulɓine heefereɓe, kulɓinireɓe lepte. Nganndineɓe annahu, ko woni fii. La ilaha, kaanɗo reweede e goonga alaa illa ana, so wonaa min. Fattaquni, so ɗon kule, kule kam. Allah wi khalaqa samawati wal arda. Kanko woni tagɗo asamaan, o tagi leydi bil haqqi, e goonga. Ta'ala, o toowi, o seniima, o mawni. Amma yushrikuna, ko yimɓe ɓe ndendinta e makko ko wonaa kanko. Khalaqal insana, o tagi neɗɗanke. Min nutfatin, e toɓɓere maniyu. Haa wonti gorko sembilo. Fa idha huwa, ndeke yo njiya gorko o khasimun, ko cattuɗo weñde, mubinin, peññinɗo. Omo yedda ummital. Mi tagi mo e ndiyam ɗam ngannduɗaa ko koyɗam. Min ngaddu mo mi haa mban mo mi neɗɗo. O addi ƴiyal dappungal, o wiyetee ko Ubay ibn Khalafin. O addi ƴiyal jorngal kos. Huccine Nelaaɗo Allah wi, aɗa sikki Allah ne waawi wurtinde ngal ɗo ƴiyal? Allah wi o ko ɗaay. Nelaaɗo wi, a, mo wurti ngal te o nannuma jeyngol. Wal an'ama, kanko ne neemoraaji, gelooɗi e beyi e nayi. O tagi ɗumen, khalaqaha lakum. O tagani on neemoraaji ɗi. Fiha, ene neemoraaji ɗi, dif'un, ko ɗon koltira. Ko ɗon koltira ene neemoraaji. Wonaa ko leeɓi neemoraaji ɗi watte westeeji. Wonaa ko leeɓi neemoraaji waɗete comci. Allah wi fiha dif'un. Ene leeɓi he, ko ɗon koltira. Wa manafi'u, ene heen nafooje, ko wayno ɓikkon kon, ko wayno enɗi ɗi, ko wayno waɗɗaade en. Wa minha, ene majji kanji neemoraaji, ta'kuluna, ko ñaamoton. Ene heen kadi ko mbaɗɗotoɗon, ngaari ne waɗɗe, ngelooba ne waɗɗe. Ene heen kadi ko ñaamoton waɗɗetaake, mbeewa e mbaalu waɗɗetaake. Wona. Wa lakum fiha. Ene woodani on heen kadi jamalun. Ñaantungal. Ene mbiyata cuɗaari. Hiina turihuna, sahaa nde muuyɗon hirndude. Oɗon njaha, oɗon payi ladde. Wa hiina tasrahuna, e sahaa nde njiɗɗon oorde. Oɗon nawa jawdi mon, oɗon oorna. Aha. Wa tahmilu, o wi gelooɗi ɗi ndoondo. Asqalakum, dimle mon. Aha, ɗe ndoondo dimle mon. Ila baladin, fewde e leydi ndi ngannduɗaa lam takunu, ndi on laatanooki. Balighihi, oɗon njetto ɗum. Illa bi siqqil anfusi. anfusi, so wonaa wonda e tampugol, masalan, pittaali. A waawa, won nokku mo ngannduɗaa a waawa yaade, so wonaa tampa. Allah waɗɗin ma e ngelooba njettoɗaa. Allah waɗɗin ma e Pajero njettoɗaa. Allah waɗɗin ma e ngelooba njettoɗaa. Allah waɗɗin ma e oto njettoɗaa. Allah waɗɗin ma e avion njettoɗaa. A waawaano yettaade ɗum illa bi siqqil anfusi. So wonaa wonda e tampugol pittaali. Allah wi mi waɗen ɗum, njettee kam. Inna rabbakum, joom mon, la ra'ufun, ko cattuɗo, rahimun, yurmeende. Cattuɗo yurmaade on. Haysu khalaqaha lakum, sabu o tagani on ɗum. Wal khayla, Allah wi tagi pucci. Wal bighala, o wi o tagi mbaam puccuuji. Wal hamira, o wi o tagi bamɗi ɗi ndiddeten ɗi. Allah wi tagiri ɗi ɗo geɗe ko li tarkabuha. Haa mbaɗɗon ɗumen. Wa zinatan, ewe ko cuuɗaaje. Ko pour haa ñaantorɗon, mbaɗa hirke e dow puccu ma. Ñaantoɗaa, mbaɗa mbasin jooɗ. Mbaɗa alkabeere koyngal e alkabeere piya beddal. Njaha, jiiɗo fof yooɗe. Allah wi waɗi noon. E ɗe geɗe o wi ko li taakulu minha. O wi ko li tarkabu. Ganda o wi ko en mbaɗɗoto wala. Almaami Maalik wi tawde o wi noon naane ko en ñaam. Jooni o wi en mbaɗɗo. Wadde ñaametaake. Imam Shafi'i noon wi ala. Neɗɗo ne itta bagi wi ma nda. Waɗa e wutte mbaɗa foro. Ngam ka ala ko woƴi ma heen, ngam ko mbelɗa fof. Ko ki en tan. Sen njiɗi ñaamen. Ɗum tagi Shafi'i wi pucci ne ñaame. O heddi e waɗde mo wiide mo puccu ne ñaame. Ko ma ruwiya an Asma'a binti Abi Bakrin. Gorko, debbo gooto ne wiye Asma'u bintu Abi Bakrin. Ni Siddiq radiyallahu anha. Qalat, naharna. O wi kanko oɗo min mburinooma ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. E taweede Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam to Madinatu Munawwara min mbarino farasan puccu. E fa akalnahu, min ñaami puccu ngu. Min mbarino pucci. E taweede Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam min ñaami. Ndeke wadde oɗo hadisa. Oɗo hadis Shafi'i fawi. Ñaamde puccu. Enen noon ko Almaami Maalik wi heɗen ñaam. Tagi ngoppuɗen. Kono Shafi'i comme to bannge masalan, eywa, mbabba puccu noon e mbabba o ñaamata. Kono puccu kam omo ñaama. Wa yakhluqu, Allah ene taga ma la ta'lamuna, ko on ngandata ni. Allah ene taga ko on ngandata. Omo taga ko andetaake, waawa andaade. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ñande kala Allah ene taga ka meeɗa yiide. Holnde ordinateur joni? Holnde portable joni? Joni taga. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah gaynan tagde. Subaka fof, saha fof, ma yi ko tagi. Ka meeɗano yiide. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kawni. Allah ne jogii kawniiɗe ɗe ngannduɗaa a waawaa anndude ɗum. An. Ko njiyata heen ko, ko cetta. Heddi ko suwa arde. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Njooɗɗaa ɗo kaalda e Farayse. Farayse, neɗɗo wona Farayse, njooɗɗaa ɗo ɗon jewtida. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Iɗi wona galle mumen, ene ñaama maaro ranewo. Abu mawni ko ene Farayse, ene ndaara lonnge ɗe. Ene anndi ko maaro ranewo ɓe ndefi. Wona ɗum waɗi eɓe nafanno. Wona wali nafanno ko wiide kaari hannde ko maaro kaawe ɗen. I jooni iɗi wona wali de. Nder suudu Abu wona wali de, nder suudu. Te a sa namde Abu ko iɗen ndefi hannde ma o wiide ko maaro ranewo. Liɗɗi e boyne kay ɓe ñaamata. Sabu aɗa ndaara. Te Farayse. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mana hay télé, hay télé ne hayno. Kono ɗum ɓuri hawnade télé kay. Télé kam ko ma neɗɗo o waɗe ni fote en, ɗum ɗo ko a, mana tan aɗa ndaara mo onon kaalda. So mo selli ma anndu. So sellani ma anndu. Ko ɓe ngottima ma anndu. So ɓe ngottaki ma anndu. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wa ala Allahi, o wi koye Allah. Qasdu pewɗum as-sabili laawol. Laawol peñgol. Koye Allah. Wa minha ene laawol noon. Ene laabi he ja'irun ooñiiɗe. Ɗi poccaaki. Ene heen ooñiiɗi pocciiɗi. Pewɗe Allah ɗi. Ene laabi noon ɗi peewaani Allah ɗi ko ooñiiɗi. Woni laawol majjere e keefeeru. Laawol nunɗal, ngol woni poccungol. Walaw sha'a, so Allah haajino fewnude on, lahadakum, ma o fewnanno on fewde laawol poccungol, ajma'ina, onon pop. Kono noon o haajaani ɗum. Walladhi, kanko woni on, anzala, jippinɗo, mina samaa'i, ummaade asamaan, ma an ndiyam, lakum, wonande on. Minhu, e ndiyam he, sharabun, ko oɗon njara. Wa minhu, ene ndiyam he, shajarun, leɗɗe, ko ene fuɗira sabu ndiyam ɗam. Fihi, koye leɗɗe he, tusimuna, ornoton daabeeje mon. Yumbitu lakum bihi, Allah ene funnirana on sabu ndiyam ɗam, azzar'a, gawri, wa zaytuna, e zaytuneeje, wan nakhila, e tamrooje, wal a'naba, e reseeji, wa min kulli thamarati, e denndaangal ɓesnooje pop, Allah ene funnirana en sabu ndiyam. Kala ko taga ko sabu ndiyam fuɗiri. Inna fi dhalika, wone ɗe geɗe kaalaaɗe, la ayatan, ko dalilu Allah ko gooto. Li qawmin, wonande yimɓe, yatafakkaruna, ɓe ene miijo golle Allah ngonɗin. Wa sakhkhara lakumul layla, Allah eltani on jamma, wan nahara, e ñalawma. Wa shamsa, Allah eltani on naange. Wal qamara, Allah eltani on lewru. Wan nujuma, Allah eltani on koode. Musakhkharatin, alhaali laataaɗe ɗi eltira, fi amrihi, e yamiroore Allah. Sa welaama, mbiya wassamsu, wal qamaru, wan nujumu, musakhkharatun bi amrihi. Mbiya wassamsu, naange. Wona wi ko sakhkhara lakumul layla wan nahara. Allah eltani on jamma, eltani on ñalawma. A faami? Allah eltani on ɗum. Mbiya wassamsu, ay naange nge. Wal qamaru, ay lewru ndu. Wan nujumu, ay koode ɗe. Ɗi musakhkharatun, ko eltiraaɗi bi amrihi, yamiroore Allah. Sella. Inna fi dhalika, wone ɗum, la ayatin, ko dalillaaji gootimpaagu hattan Allah. Li qawmin, wonande yimɓe, ya'qiluna, ɓe ene kaqqila. Allah wi, wa ma zara'a lakum fil ardi. O eltani on ko tagani on e nder leydi hi, ko wiyete mumantewon e puɗi e ko wona ɗum fof Allah eltani en, wona? So Allah eltanani mbo mbaɗa waɗɗade. Mukhtalifan alwanuhu, ene luutondiri mbaadi mum. Ɗi ko ɓaleeji, ɗi ko boɗeeji, ɗi ko cooji. Inna fi dhalika, wone ɗe geɗe kaalaaɗe, la ayatan, ko dalilu, li qawmin, wonande yimɓe, yadhakkaruna, ɓe ene micco golle Allah. Wa huwa alladhi, kanko woni on, sakhkhara al bahra, eltuɗo maayo. Njiya muta heen. Aha, muta e maayo. Anndi kay maayo alaa salndu. Sa yii neɗɗo ene ñeebino e maayo ne yaha. Ko eltugol Allah, kono neɗɗo kay mata ɓuri teddude e ɓoodde. Nde wonno ɓoodde eltanaaka ndiyam, sa waɗi ko culuk dey. Kono a yiyan neɗɗo ne eltana ɗum. Neɗɗo o ñeebino tan, yaha haaju muɗum, haɗa yiɗi fof yaha. Taw mutaani. Ko eltugol Allah. Allah min elti maayo ngo. Li ta'kulu minhu, mbele ñaamon ummaade e maayo he, lahaman, tew, ɗariyan, keccu. En mbiyata tew liɗɗi. Wa tastakhrijuna minhu, njaltinon e nder maayo he, hilyatan, ko wiyetee cuɗaaji. Talbasunaha, ɗe oɗon ɓoorno ɗumen, ko wayno kaŋŋe, lu'lu e marjaanu. Allah wi, wa taral fulka, njiya laana. Mawakhira fihi, ene seeka, masalan, maayo ngo. Ene seeka bempeƴƴe, taw ko henndu ummoriindu hirnaange yerƴata ɗum. Walla henndu ummoriindu funnaange yerƴata ɗum. Taw ko henndu wooturu, ɗe laaƴe njiyaani ngummi funnaange ne njaha. Taw ko henndu wooturu, ɗe payi funnaange, ɗe ngummi funnaange ne njaha. Allah ko min waɗi noon. Allah wi, mbaɗir min, wali tabtagu. O wi, mbele ɗaɓɓiron laaɗe ɗe, min fadlihi, e ɓural Allah. Njolene laaɗe he, njahon comoyɗon, mbaɗon heen avion ŋaaji, mbaɗon heen, masalan, anani dey, aywa, otooji, itton ɗum Amérique, ngaddon ɗum, oɗon njeeya. Allah wi ko min waɗi noon. Wa la'allakum, mbele jo onon, tashkuruna, oɗon manta Allah ko waɗani on ko. Allah wi, wa alqa fil ardi, o weddiima e leydi he, rawasiya, kaaƴe. An tamida bikum, hade leydi ndi dillidde e mooɗon. Wa anharan, o waɗani e nder leydi he ko wiyetee caalli. Wa subulan, o waɗani e nder leydi he ko wiyetee laabi. La'allakum, mbele jo onon, tahtaduna, oɗon peewa fewde e paanditale mon. Wa alamatin, o waɗani on e nder ndiyam he maandeeji ɗi oɗon tindiniro ɗumen ko wayno e leydi he. Maandeeji ɗi oɗon tindiniro laabi. Ko wayno kaaƴe, nganndaa nde ɗo hayre ko hayre jooke, toɓɓa hayre nde njettoɗaa jooke. A nani de, tawi ko ñalawma. Wa bin najmi, so tawi ko jamma, o waɗani on koode, hum yahtaduna, kamɓe yimɓe ɓe eɓe peewira fewde funnaange. So tawi aɗa yaha jamma, funnaange ƴeewa hoodere, koode ɗe funnaange ɗe mbiya ko ɗo woni funnaange. Ndewa heen, Allah wi ko min waɗi noon, goɗɗo waɗaani. Afaman yakhluqu, yati tagoowo. Yati tagoowo hono Allah. Yati oɗo kaman la yakhluqu, omo nandi mo tagata? Nandaani. Wadde noon hoto ndenndineeɓe dewal. Tagoowo e mo tagata ndenndata dewal. Afala tazakkaruna, ko haɗi mbaacoroɗon, miiccoɗon ɗum ɗo, nganndon, ngonɗinon. Wa in ta'uddu, so on mbii oɗon limta, ni'matallahi, neemaaji Allah, la tuhsuha, on kattanta tonngude ɗum. Sa ko Allah waɗani neɗɗo ko, so wiino limta ɗum ne gasa. Waawaa gasa. Ndeke wadde mante Allah, ndewe Allah. Inna Allaha, Allah, aywa, la ghafurun, aywa, ko jaafotooɗo, rahimun, jurmotooɗo. O waɗani on neemaaji, oɗon ngoofa Allah, on ndewaani Allah, o rokki on ko ñaamɗon. On ndewaani mo, o rokki on ko njarɗon. On ndewaani mo, o rokki on ɗo koɗɗon. On ndewaani mo, o rokki on cellal e nguurndam. Fof Allah waɗani on. Njettee mo de. Wallahu, Allah noon, ya'lamu, ne anndi, ma tusirruna, ko cuuɗoton, wa ma tu'linuna, e ko peññinton. Walladina tad'una, ɓeen ɓe ndewoton, min dunillahi, ko wonaa Allah, ɓeen la yakhluquna shay'an, mbaawaa tagde hay par. Wa hum yukhlaquna, ko tagaaɓe ni d'abord. Amwatun, jalan, ko maayɓe, ruuhu alaa e mumen, ghayru ahya'in, ɓe ngonaa wuurɓe. Wa ma yash'uruna, jalaŋiiji nganndaani, ayyana yub'asuna, holnde tagooje ummitinte. Jalaŋ anndaa nde neɗɗo ummitinte. On mo anndaa nde darnga daroto, on ne foti reweede. Id la yakunu ilahan, o waawaa wonde deweteeɗo, illa al khaliq al hayy al alima bil ghayb. O waawaa wonde deweteeɗo so wonaa tagoowo guurɗo, ganndo ko wirni, ko on foti reweede. Ilahukum, deweteeɗo mon kaanduɗo e reweede, ilahun, ko deweteeɗo, wahidun, gooto. La nazira lahu fi zatihi, jerodiiɗo alanaa mo e zaati makko, wala fi sifatihi, jerodiiɗo alanaa mo e sifaaji makko. O woni Allah. Falladina la yu'minuna bil akhirati, ɓeen ɓe ngannduɗaa ngonɗintaa ñalawma cakkitiiɗo ɓe, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko heefereɓe, ɓe qulubuhum, ɓerɗe mumen, munkiratun, ko jeddooje ngosimpaagu hattan Allah. Wa hum, kamɓe ni, mustakbiruna, ko ɓe mawnikiniiɓe ga gonɗinde Allah. La jarama, ko goonga noon. Anna Allaha, Allah, ya'lamu, ne anndi, ma yusirruna, ko ɓe cuuɗata, wa ma yu'linuna, e ko peññinta. Allah woni joɓoowo ɗum. Innahu, Allah, la yuhibbul mustakbirina, Allah yiɗaa mawnikiniiɓe. Aaya garo o jippi ko e Nadr bun al Haras. Ko Allah wi ko e on aaya o jippi. Allah wi, wa idha qila lahum, so ɓe mbiyanaama ene maɓɓe kamɓe ɓee ɗoo saysayeeɓe, ene maɓɓe, mo ngannduɗaa so tawi wiyaama, "Maza anzala rabbukum?" Sa fotti e muɗum a wi, "Holko joom mon jippini?" Muhammadu dey nana haala holko Allah jippini. Sa naamndiima mo, qaalu, goram, kanko e wondiiɓe makko ɓe mbiya, "Asadiru, ko penaale, al awwalina, ma adinooɓe tan." Aha. Wona wiide ko fenaande tan. Allah wi o wiiri ni noon, ko li yahmilu, mbele ɓe ndondo, awzarahum, bakkatuuji maɓɓe, kamilatan. Haɓe ndondo bakkatuuji maɓɓe timmuɗi, tawa hay huunde ustaaki heen yawmal qiyamati, ñalawma darnga. Ɓe ndondo kadi wa min awzari, huunde e bakkatuuji, alladina, no ɓeen, yudillunahum, ɓe ɓe majjinno ɗumen, bi gayri ilmin, tawa ganndal alaa. Ɓe noddi ɗumen fewde e majjere ndewe maɓɓe. Ɓe ndendi e caysayaagu. Allah wi alaa ko noon sa'a boni, ma yaziruna, ke ɓe ndondoto. Qad makara alladina, fewjino ɓeen, min qablihim, adinooɓe ɓe. Pewjino ko wayno Namaruza bun Kana'ana, o ɗo kuɗaaɗo. O mahino étage towɗo pour o ŋabba heen, o haɓoya e Allah. Ɗum wonno wimo wadde e Allah guerre. Aha. O mahi étage towɗo, towɗo, fodde kiloji 6 dow. O ŋabbi heen, o ƴetti laañal makko, o tiiri dow laañal ngal, artini, waɗini comme ƴiiƴamal seeɗa. O wi, "Allah Muusa o kam, ndo Allah Ibrahima o, mi wari ɗum." Kadi bone mum fuuyi. Allah wi, "Fa atallahu," Allah faanditi, "bunyanahum," maadi maɓɓe. Aywa, minal qawaidi, ummoraade e ngooroondi, doosɗe to. Allah liɓi piyoji ɗi. Hankanti fa kharra, o fukki, alayhim, e maɓɓe, as-saqfu, mbildi. Mbildi ndi iwri min fawqihim, dow maɓɓe. Yane maɓɓe, rimte dow maɓɓe. Kamɓe fof eɓe ngoni les. Hankanti Allah heli étage o. Heen hoore étage o yane e ndiyam. Ko heddi ko yane maɓɓe, kamɓe fof ɓe kalki, étage o fawe dow maɓɓe. Ɓe ne les. Allah wi, "Wa atahumul azabu," lepte ngari e maɓɓe, "min haysu la yash'urun," ɗe ɓe tinaani, ɗe ɓe miijaaki e ɓerɗe maɓɓe wona. Summa yawmal qiyamati, ñalawma darnga noon, yukhzihim, Allah hoyna ɓe, wa yaqulu, Allah wiya ɓe e ɗemngal maleyka, "Ayna shuraka'iya?" Renndidiiɓe am ɓe, ɓe ngaaƴiɗon ɓe, alladina, no ɓeen, kuntum, ɓe laatino on, tushaqquna, Oɗon luurondiranno e juulɓe. Fihim, e alhaali mumen. Qala alladhina utul ilma. Rokkaaɓe heen annabaaɓe e juulɓe. Ɓeen mbiya innal khizya. Ay gacce kay hannde. Al yawma hannde, wa su'a e bonannde kay hannde. Alal kafirina. Woni e heefereɓe. Aha. Alladhina no ɓeen tatawaffahumul malaikatu. Ɓe ngannduɗaa maleykaaji ne mbara ɗumen zalimi anfusihim. Tawa kadi ko tooñɓe koye mumen e keefeeru. Allah wi fa alqawus salama. Kamɓe ñande heen ɓe mbeddoo beldal. Eyi ɓe ɗowtoo Allah. Ɓe njebbiloo so ɓe maaya. Ɓe mbiya ma kunna na'malu min su'in. Minen min meeɗaani waɗde ko boni. On sahaa maleykaaji ɗi njaaboo ɓe mbiya bala. Ah, kay. Inna Allaha, Allah kay, alimun ne anndi bima kuntum ko laatinoɗon ta'maluna oɗon golla. Allah woni joɓoowo on golle mon. Allah wiya ɓe e ɗemngal maleyka. Fadkhulu, naate. Abwaaba, etasuuji jahannama. Etasuuji jahannama, abwaaba heewi wonde ko dammuɗe, kono ko etasuuji. Khalidina. So on naati toon kon saasooɓe fiiha to jahannama. Fala bi'sa mbos. Maswa tapporde al mutakabbirina ɓe ngannduɗaa ko mawnikini. Wa qila alladhina wiyene ɓeen ittaqaw ɓe ngannduɗaa ko reentiiɓe keefeeru. Ɓeen mbiyene maza anzala rabbukum. So juulɓe ɓe, so tawi juulɗo hawre e juulɓe. Ene ngummi galle Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Juulɗo o naamndo juulɓe ɓe, maza anzala rabbukum? Holko joom mon jippini? Holko jippini e Nelaaɗo o sallallahu alaihi wa sallam? Qaalu, juulɓe ɓe njaabo mbiya khayran. Ko jam tan. Aha. Lilladina, ene woodani ɓeen noon ahsanu. Moƴƴinɓe e oɗo aduna. Fi hadihi dunya, e oɗo aduna. Ene woodani ɓeen hasanatun ko wiyetee moƴƴere. Wala darul akhirati. Ay wallahi galle laakhara o kisa khayrun. Ɓuri moƴƴude aduna e ko wone aduna fof. Allah noon wi wala ni'ma taare darul muttaqin. Galle hulɓe Allah taare ko aljanna. On galle jannatu adnin. Galle mo ngannduɗaa ko ñiiɓɗo. Yadkhulunaha, kamɓe juulɓe ɓe eɓe naata e on galle. Galle o tajri, ene doga min tahtiha e les galle o al anharu caaɗi. Lahum fiha, ene woodani ɓe on galle. Ma yasha'una, kala ko ɓe njiɗa. Ene galle he. Kala ko neɗɗo ene yiɗa nana e galle he. Kazalika, ndi njoɓdi. Ni yajzillahu al muttaqina, Allah yoɓirta hulɓe Allah. Alladina no ɓeen ɓe ngannduɗaa tatawaffahumul malaikatu. Maleykaaji ɗi ene mbaranno ɗumen ɗayyibina ko laaɓɓe e keefeeru. Yaquluna, eɓe mbiya, maleykaaji ɗi mbiya ɓe. Sahaa nde ɓe maayata nde maleykaaji tiima ɓe mbiya salamun aleykum. Kisal Allah yo wone mon. Onon de hannde on maayi maayde moƴƴere. Aha. Wiyaneeɓe kadi yawmal qiyamati. Udkhulul jannata. Naate aljanna bima kuntum, sabu ko laatinoɗon ta'maluna on golle. Allah wi hal yanzuruna. Kamɓe heefereɓe ɓe pandaaki. Illa an ta'tiyahumul malaikatu. So wona maleykaaji ɗi ngara e maɓɓe, ene tama pittaali maɓɓe. Ɗum ɓe paddi. Aw ya'tiya amru rabbika. Walla yamiroore joome, lepte ngara e maɓɓe. Walla yawmal qiyamati darnga daro. Kazalika no ɓee ɗo ngolliri, ɓee ɗo saaysayeeɓe. Ni fa'ala alladhina gollirno ɓeen min qablihim adinooɓe. Ɓeen pennino nelaaɓe kalka, kamɓe ne ko noon tan ɓe mbaɗata. Allah no wi, wa ma zalamahumullahu. Allah tooñaani ɓe de, halkude ɓe tawa alaa ko ɓe mbaɗi. Alaa. Walakin ko woni, kanu ɓe laatiima yadlimuna. Kamɓe ngoni tooñooɓe anfusahum koye maɓɓe. Kamɓe tooñata koye maɓɓe. Fa asabahum sayyi'atu. Heɓi ɓe bonandeeji ma amilu ke ɓe ngolluno. Wa haqa bihim, jippi e maɓɓe ma kanu bihi, ke ɓe laati e mum yastahzi'una, eɓe njalkita. Wa qala alladhina ashraku. Ɓeen heefereɓe makkanaaɓe ɓe mbi, law sha Allahu. So tawi Allah haajino ma abadana, min ndewatano min dunihi ko wona Allah, min shay'in huunde. Nahnu minen min ndewata, so Allah welanoma, min ndewata ko wona Allah. Ay minen min ndewatano. Wala aba'una, baabiraaɓe men kay ndewatano. Wala harramna, min karmintano, min dunihi taw wona yamiroore makko min shay'in huunde. Ko min karmini ko, e ko min ndewi ko dagaaki ko, e ko baabiraaɓe mbaɗanno ko, Allah ne wela. Ɓe mbi noon. Ɓe mbi noon. Ɓe mbi, "Fa huwa radin bihi." Qala ta'ala, Allah wi, "Kadhalika fa'ala alladhina min qablihim." Ay, ɗe golle ɗe ɓe mbi ɗe, ni waɗirno adinooɓe ɓe. Ɓe ne pennino. Eywa, ko ni tan. Fa hal ala rusuli. Ay, waɗɗaaki e dow nelaaɓe. Illa al balagul mubinu. So wona jettingol peeñgol. Ɗum tan waɗɗi nelaaɓe. Wa laqad ba'athna, wallahi min nelino. Fi kulli ummatin, kala leñol yo leñol. Rusulan, nelaaɗo, hono no min nelirma an nelaaɗo Allah. Hol nde min neli ɓe nde, holko min mbiɓe? Min mbiɓe an ubudullaha. Ndewe Allah gooto. Wajtanibu ɗaguta. Ndentoɗe jalaŋeeji. Fa minhum, ene maɓɓe noon nelanooɓe e mumen ɓe. Ene heen man hadallahu, ɓe Allah fewni, gonɗini Allah. Wa minhum, ene maɓɓe kadi man haqqat, mo waɗɗi, alayhi, e mum, addalalatu, ko wiyetee majjere e ganndal Allah. Ɗum noon fasiru, onon makkanaaɓe, njehe, fil ardi, e leydi ndi. Fanzuru, ndaare, kayfa kana, holno laatori, aqibatu, wattande, al mukazzibina, fennunooɓe. Allah wi, in tahris, an Muhammadu, sa reerɗi, ala hudahum, e peewal maɓɓe, tawa Allah ene majjini ɓe, ko mbaawɗa heen? Ha? Fa inna Allaha, Allah kay, la yahdi, o fewnata, man yudillu, mo majjini, mo majjini, o fewnata ɗum. Walla la yuhda, fewnetaake, man yudillu, mo ngannduɗaa ko majjuɗo. Majjuɗo, fewnetaake. La yuhda man yudillu, la yahdi man yudillu. Wa ma lahum, alanaaɓe, min nasirina, haɗooɓe lepte. Ɓe ngalaa ɗum kamɓe. Ɓe ngalaa haɗooɓe lepte. Wa aqsamu billahi. Ɓe ngondi ɗo Allah, jahda aymanihim, kattudi gondooje maɓɓe. Ɓe meeɗino wonde. Ɓe mbi, "La yab'asullahu man yamutu." Ɓe mbi, "Allah nelata maayowo." Ɓe ngondi, ɓe mbi, "Wallahi, Allah nelata maayowo." Qala ta'ala, Allah wi, "Bala, aha kay." Allah kay neltata ko maayo. Ɗum waadan ko fodoore. Alayhi, waɗɗiinde e dow hoddiro Allah, haqqan, e goonga. Fodoore waɗɗiinde e dow hoddiro Allah e goonga. Ko maayde ko fodoore nde Allah waɗɗini e hoddiro mum. Allah alaa ko waɗɗoto ɗum. Waɗɗoto ko yamiroore makko. Ko yamiroore makko. Maayde ko fodoore nde o waɗɗini e yamiroore makko. Ko wonata.